bandiraɓe to mbawɗon wonde kala e nder windere he mi salmini on mi teddini on mi jarni on haaltan mon ɗo ko mino Abbas Malal Abbas Dia e Ndendour TV wondude e ballal Ibrahima Kane katantiliyol gorko mo Agnam Yerayaɓe oɗo film mo jogorɗen darde o film ko to e diwan meɗen biteɗo Lowre Lombikono Samba Di Sall heewi winni e wuuro mon wuuro men wiitengo Ganguel Makka Mbondi ene wondi mana ganduɗa hoore maɗa e ballal ceerno Pecal e mana ganduɗa hoore maɗa hono Aliou Kanté baylo jontaɗo gonɗo to e Ndendori Kajil nde yaha toon nde wuuro ngo tariki maggo heɓama wuuro ngo développement maggo heɓama ko heewi waɗama e wuuro he kadi e yamirore ɓiɓɓe Ganguel Makka Mbodinaɓe wonɓe ɗo e leydi France nde yaha toon nde bandiraɓe tigui wolko heeɓa hen ɗum ɗon woni mana ganduɗa hoore maɗa miijo Ndendori TV ko saktude pini men e gande meɗen e kala tarikaji meɗen e kala caɗele guure meɗen jaltinen ɗum e nder télévision jaltinen ɗum e nder jayandeji jaltinen ɗum e nder net yimɓeɓe mbawa andude hol enen saabu eɗen jogui pinal eɗen jogui développement eɗen jogui doole men e sembe meɗen sen mbi eɗen moɓɓu ɗum enen kaaɗa e guure meɗen en jahata yonti nde guimmorɗen te gimmogol men kadi mana ganduɗa hoore maɗa ko yaadude e jamanu o e hollude aduna o holko joguiɗen ko saabu holko joguiɗen ene heewi ɗum noon mboɗo yetta Allah ene ɗum mboɗo yetta mana ganduɗa hoore maɗa ɓeeɗo ɓiɓɓe Ganguel Makka Mbodinaɓe yaltuɓe volontaire mbine jiiɗi Ndendori TV yaha toon so yeehi toon ala fof ko heddata yo film foof nde min jetti nde kadi ɓe mbi min wuuro ngo ko wuuro moɗon kala ko jiɗɗon ɗo henne kalne min kollama toon ko heewi min kalnama toon ko heewi ɗum noon bandiraɓe mbiɗen oɗo film kala darɗomo yo faam mana film o ko film muɗum ko wuuro mum woni ɗon ko taariki muɗum woni ɗon te kadi Ndendori TV jonde muɗum ko ɗum kala jiɗɗo mana saktenede e haalenede histoire uji wuuro muɗum e tarikaji wuuro muɗum Ndendori TV nanɗo so tawi mbi Ganguel mbiɗen ko banggue sifa en mbiyat lowre noon ko lowre e lobbimo noon heewi yeede kono Ganguel noon woɗɗani goudron no feewi ne woɗɗi goudron no feewi sibu ɗum ɓe goni kadi communautaire mo Ɓokileji ma gara ha Ɓokileji route national 2 paya e nder lowre goppa lawol ngol hakkude mabɓe noon e garage o ko sappoji kilo ene lombi ɗo noon guuri ko ganduɗa kañum woni appe Diaw appe Sakoɓe appe Demba Gouro appe Harouna Mody on saaha paya Babou Ngol ko nden mbawata tindade Ganguel Elhaji Bilal Guiro ɓiɗɗande secrétaire o haalani meɗen jiɗɗen andude Baba Elhaj hande o so wiyama Ganguel Makka Mbondi ina gasa won gadiɗo ummade nokku are nokku en ha siñti wuuro ngo en holɓe adi arda ɗo ko biyeteɗo Makka Mbondi ko on siñti wuuro ngo o ndo iwi rewe makko ko Ama Samba hana Sammaka Sammaka woni ɓiyiko no Sammaka maayi Amadou ƴetti Amadou maayi Bayla ƴetti Bayla ƴetti Siré ƴetti Siré maayi biyeteɗo Babakan ƴetti Babakan maayi joni jooɗi ɗon ko biyeteɗo Ali wadde son paami ko Ali ardi wuuro ngo hande kono kam hande o kono ko banggal makanaɓe tan kañumen jibino ganduɗa en jiman wuuro ngo kamɓe tan jogui diwan wuuro ngo to banggue almamagal kadi nawɗo wonde almami ko Malick Mody Malick ɓen yumni wiye Bocar maayi on woni almami nde on maayi biyeteɗo Amadou Alpha Lomti no Amadou Alpha Lomti maayi biyeteɗo Gila on woni ɗo hande on lomti almamagal eyyi caggal noɓe jimmi tin ɓe gaari mami ɓeɗo ɓe adi arde ɗo no mamoudou aɗa andi no wiyete aɗo haba cilde arde mabɓe on arde mabɓe jibini Samba Haba en jibini Bama en jibini Yero Haba en ɗum woni tanum ɓeɗo seɗɗa an andi amen beele wuuro ngo ko wuuro seɓɓe walla wuuro subal walla ko wuuro ngoɗo ko wuuro Toroɓe wuuro Toroɓe to balɓe ngala ɗo seɓɓe ni ko galle goto tan woni ɗo seɓɓe woni ɓe kalɗa joni ɓe noɓe gardi seɓɓe no garde wuuro ngo eyyi ko ɗon woni ɓe garde mabɓe lawɓe yimɓiti baba o no wiyete no wawi Samboɗejo on ko Samboɗejo wiyete on ne koye mabɓe jeeya refti hen ko baba mum Harouna Diada en on ne koye arnoɓe atal ɓe jeeya eyyi ɓen goni fuɗɗunoɓe wuuro ngo caggal nde ɓe puɗɗi wuuro ngo henne teskama wuuro ngo henne hande o henne machallah ɗon ko wonno wurti guural a haali joni to banggal laabi to banggal ha joni
ndiyam toon hol jogino caɗele ko hande ɓuuri wonde caɗele ko adan ɗum wonde caɗele ɗe hanki ala no auto ji ala charrette aji ko koyɗe maɗa tan jarata ɗum kam ne welma fo yaaha yo ɗon auto ji e charrette aji alay saago ndewne ɗum ndewa e nokkuji ɗi eyyi ko ɗum addi caɗele ɗa eyyi affaire ndiyam ɗam en ɓuram yeeɗo ko min joguino ko ɓulli ɗi somin gasi sa turino tan keɓat ndiyam e on saaha min ngala caɗele ndiyam oɗo waktu noon ko forage uji ɗi gaari ko min dañi caɗele ndiyam forage fewnata hande tan janggo bon fewne hande tan janggo bon eyyi koto banggal leydi to walla koto banggal machine aji machine o woni moƴƴani kamɓe aroɓe fewnude ɓe fewnata ɗum fewgol normal sa fewnat ɗum yontinde tawa buuɗi eyyi ɓulli ɗinen kadi ne ko ɓulli seeɗa gasata hen won fodɓe asde ɓulli gasa loriti koye ɓuuron gasano kon ko eyyi ko ɗum waɗi caɗele ndiyam ɗo so tawino aɗa waɗa erago fewde e bandiraɓe en holko wonata erago ma wo erago pour fewde wuuro ngo ene ballal walla laamu ngu e ko nandi hen eyi ballal demmi mi haalni o affaire lawol affaire ndiyam ɗam minen kay ko ɗum tan woni caɗele amen oɗo courant beele wuuro ngol waɗi courant walla noon ala courant ngo ala courant miɗen ɗum watta ɗum hen courant eyyi courant kam min cohli somin dañi kono min ɓuuri yidde ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi min kallanma jena courant so ari noon no moƴƴi aɗen paami ko jinnaɗo men El Hadji Bilali Guiɗo jinnaɗo meɗen ndeysan toon to Ganguel Makka Mbodi kanko jogino konngol e ɗum ɗon en ni joni joni en jokkat gonduɗen koye Arouna Diop so wiyama Arouna Diop ko goto e sukaɓe kañumen darniɗo ɓamtare e nder wuuro Ganguel Makka Mbodi kanko ceerno Harouna kanko fo e wonde Job hande en townatamo seeɗa dokken mo martaba seeɗa jiɗɗen namnademo tan ko to banggal ha joni wonko fuɗɗi feñde ɗo henni sukaɓe so wiyama sukaɓe ina waɗi sukaɓe waali wuuro ina waɗi sukaɓe yaltuɓe wuuro ceerno Harouna hande o henni Ganguel Makka Mbodi holno sagata mum guurdi ɗo henni eyyi minen sagataɓe wuuro ngo amin gonde caɗele no caɗele wuuro ngo ko yidde kawral wuuro ngo ko yidde kadi wuuro ngo ɓamtude par ce que Baba Bilal haalno ko tan kadi minen kadi kamɓe ɗanniyonkoɓe hayso neɗɗo ñawi ɗo wayno yaade dispatcher ko probléme so neɗɗo yiiɗi kadi imma ɗo ne yaha ne fayde affaire ɗannungal kadi ko caɗele kadi kamɓe ɗanniyonkoɓe wonɓe caggal leydi ɓe kamɓe koye mabɓe wonɓe ɗo e wuuro ɓe foti wallude so tawi ha neɗɗo yeehi immima leydi to jeeya gata ko leydi ko yoni ɓamta kadi wonɓe gaaɓe kadi ɓe ƴeewa kadi ɓe daaro minen foof min mbaɗa haɓɓere wotere min ballodira e mabɓe min ƴeewa wuuro ngo honno ngo immiri somi faami kamɓe ɗanniyyankoɓeɓe wonko heewi koɓe gollat kono noon henne ha joni balla no foti ummorade onon walɓe wuuro ɓe henna to banggal ɗanngal ko laabi ɗum jiɗɗa haalde ɗo e kono ɗanniyyankoɓe oɗon jogui ɗo eyyi hamin jogui ɗo pelle mantiniɗo woni mawɗo men ɗo ko Samba Sy eyyi ko kanko ɗo woni mawɗo men minen kadi sa hokkama ɗo a hokkama hoore kadi a wallata kadi no gimmoriɗa a wawata immade par ce que haalo pulaar mbi juɗɗiɗi ma codiren laaɓa to banggal ɗanniyyankoɓe henne holko ɓe golli eyyi ɓe golli ɗo fodde Allah hokkuɓe ɓe gollo e wuuro he hande a yii ndiɗo mayiteri wona ñidi wano wuuro ngo wona ni wano awa ko wonno ko tibaji awa kadi wonno ko kuɓeje ɓatte hande noon wonti tersuji wonti ɓirsuji kadi wonti kadi auto ji kadi auto ji ɗi kadi kamɓe gonɓe caggal leydi ɓe soɓe coodi auto ji haɓe jiiɗi arde pour immade ɗannungal mabɓe ɓe gaara e wuuro he ko caɗele par ce que soɓe gaari joni wayno ɓokilaji en wayno ndungu tooɓi hen pour yettaɓe ɗo ko probléme kono probléme o ko probléme cangol ngol fewne après so ndiyam wasa nanggude ɓe haɓe jetto galleji ɗi wadde somi faami hakkude ɓokilaji umma toon fewde Ganguel Makka Mbodi ɗum waɗi cangol way hono maayo ni ngol cangol hangol tampini wayno joni sa immima ha Dakar a ari ha ɓokilaji wayno a yettima a yettaki ɗon ene darna haaqillaji mabɓe ɓen gara mbiyena tello mbiya mbawa tellade lawgol moƴƴani en kaala hen haaɓe keeɓa hen ɓeɓe jettori galleji mabɓe hono yettortoɓe hay koye ɗum e probléme de lawol ngol sen garti to banggal ɗanniyyankoɓe henne ɓille a haali ɗo henne mahanteri ndi henne
machallah wonko ɓe mbayli henen kono beele won ballal mabɓe addite to banggal jangde to banggal cellal to e ko nandi eyyi hay ɗum ɓe mbaɗi ɗo dispatch uji ɓe mbaɗi ɗo école aji ɗum fof haɓe darini ɗumen ɗum fof ko mabɓe balle andi wonɓe ladde ɓe kamɓe tan ɓe mbawa fewnude hunde en tant que wonɓe wuuri heɓe ballani neɗɗo kam so andi so woni ladde wawi wadde tan ko fodde mum toon wonɓe gaaɓe kadi eɓe jogui gueɗal toɓe cuudi ɗoko cikkuɗa ko fof wonde gueɗal mum onon hedɓe gawa eyyi minen gueɗal min fodɓe heddegaɓe min poti darade ko darnami min mbasa yurntade e koɓe goni e dow mum ko minen fof min mbaɗa koɓe pewnata fof minen ndendi ɗumen ka minen ndendi jaam minen ndendi bone minen fof ndendi par ce que kamɓe fof sago jolle laana mbaɗiyande jaam eyyi ko ɗum tan woni hen miijo Seydi Diop golle ma jooɗi peewi siftinde ko Harouna Diop ko goto e sukaɓe darniɓe ɓamtare e wuuro Ganguel Makka Mody ko on jokkodirɗen ɗum nonen kadi ene gasa wooda mo teɓanɗen gonɗo eyyi ɗum noon enne bisimillahi ha joni eɗen jooɗi ɗo enne e Moussa Dina Bari ko goto e yimɓe wuuro ngo henne dariɗo kadi jinnaɗo keptinaɗo kadi golluɗo ko waɗi fayida kanko ha joni en jokkodirde wooda ko namɗen to banggal ha joni gaga en naati e ɗanniyankaɓe holko ɗo golli kamɓe ɗanniyankoɓe ene ko heewi wonko fuɗɗa haali ɗo henne e holko mbawɗa timmitinde ko min mbiyata affaire wuuro ngo ko sukaɓe ɗanniyankoɓe kanko minen kanko amin jaraɓe tan par ce que kala ko waɗa ɗo e wuuro he alhamdulillahi rabbil alamin koɓe jalti boyini koɓe naate ladde he ko ala koɓe mbaɗani on sa hay ndiyam ɗo ko bone kañumde Allah walli min keeɓi forage uji pompe ɗi no muusini ha maayi tan balɗe ɗiɗi e tati fof ɗi bonata tawi ko kaati ɓe mbaɗata hen woɓɓe mbaɗi hen fof ɓe mbaɗata hen ko 4 ɓe jeccittako balɗe ɗiɗi kadi andi kala ko ala bonat won noon rewɓe hannde ne kawni seeɗa ɓe mbaɗirta ko yo bon ko mbiɗa hen won waɗa fof wiyata ko kañum waɗi a jeeyani jeeya bona kadi ɓe ƴetta kalis kadi ɓe mbaɗa hen hande ɗum ko finnare mawɗo so ɗum ɓenni kadi kala ko mahaɗo hande alhamdulillahi rabbil alamin Allah kamɓe kala ko ñamaɗo haara kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah kamɓe amin jetti Allah noon amin jetti ardiɓe amen par ce que sa yi ɗum fof ko Allah e nelaɗo muɗum a dowuji ardiɓe ɓe ene alhamdulillahi rabbil alamin nde ɓe gardi hay hunde mankani ɓe duwo jamma e ñalawma subaka kihiɗe toujours koye duwaɓe goni koɓe duwoto ko nene jaaɓe fati hay salatu gone dow mum o ina jaaba ha no fewi no fewi no fewi min jawani min ñaago tan toujours dowuji ɗi eyyi alhamdulillahi rabbil alamin noon jiroɓe ɓeɗon ko minen koddi ɗo galleji amen gondi ɗo ko almami gonɗo ɗo almami joni o minen gondi jamma e ñalawma toujours ko nokku min woni eyyi mi yawaguiɗa e seeɗa koɓe yimɓe moƴƴuɓe e hono mum ala sukaɓe kadi nulɓe on ɗo ɓe sukaɓe moƴƴuɓe ko teddinɓe min yiɗɓe min ko hono mum ala babiraɗo on en komin miñiraɓe muɗum tan nanguiri min tan komi meeɗa wadde ɗo hunde ko teddinirani min andi ɗum ko alhamdulillah ko yettore Allah eyyi ko yettore Allah amin jettaɓe minenne kadi amin kono baba mbeɗa yinno cetɗa hunde ɓeɗo sukaɓe ɓe kalɗa joni ɓen e guiro naɓe nayi wonɓe toon to caggal leydi darde mabɓe e wuuro ngo eyyi kamɓe de darde mabɓe e wuuro hen ko hunde tinde hunde tinde par ce que ɓe jiiɗi wuuro ngo wona ko wuuro ɓe jiiɗi kadi ko sukaɓe ndenda gona neɗɗo goto andi so wuuro rendi woni neɗɗo goto tan affaire mum fewat kay noon kawral ngal kam ne manqui tan seeɗa par ce que eɓe jetti yimɓeɓe ne jettidira kay soɓe jettidirano tan ɓe jaaɓi ko wonɓe ladde ɓe kalata ko ɓega kadi kawre haala golle ɗe foof pewat kamɓe kay golle mabɓe minen kam kamin jeeɓa ɗum tan amin jeeɓa ɗum eyyi ɗon kalidani hen Seydi Bari golle ma jooɗi peewi joni noon enen ƴeewat ceerno Issa Guiro ceerno Issa kamɓe noon heewɓe mbiɗi konngol ngol yo artema ceerno Issa dahaɗo jandu mbiɗi mi anda ko noon wiyetede laaɓa fiyande hande o henne aɗan to aɗan ga henne foof Allah yiiɗima tawtorede manam golwolle ɗeɗo henne hande o henne